bandiraɓe tedduɓe mi yetti allah kawdal hoore les ardungal laamiɗo fulɓe alhaji docteur abdoullahi bello boɗeji yettiri on notago ewnadu ha bindi ton ɗereji cuɓi andiraɗi votas card nda come nda noddandu wottu hukuma cuɓi joɗi ka jonde hoore mum andiraka INEC fuɗɗi sendugo ɗereji ɗi moye fuu torama yalgirgo nokkure nde windita ngam jabbo ɗereji mum ɓawo jabgo ɗi aynoɗi aynon goɗgol nonnon boto sa'i cuɓi ɗin yottake tabbitina yalgiri suɓirde mum ngam subgo mo ɓuri waldango ɗum nder ɓernde dammanteɗo reno